on the TV. Tit on the TV. Edige du tit on the coin. Musibe tedube hedibe randa be ngurdam yebi yonkobe tit on the TV. Mi salmini moni kala do woni kala e do woni kala e be wondi kala salmina modo salmin tiewel to weetolo woni wayrede kono nani waylare dejere jeka yijjidde ciadu jeka rondi saha ko tambi ne tawno wodani ade kala yencinde jo fof eden jida addude information ngaji wala mbien kaburuji di gandanda horema garonoji en e der windare de plus particulièrement e der leydi men Senegal dum do dum jogorden addude non hewbe nana mbada en message uji don do kele keriide ngam yidde andude ko halate ko ko wodi wala ngam yidde andude holko di pudi tigrigi ka do hala woni porta porti non ko addi eden kala joljole jolbe hende eden kala kadi haluluji information gaji dokereedi e der internet he alay sago piren pacciren holko firtata porta porti so tawi en pirodum woni 12 portable 12 portable woni 12 mo gandanda awore ma kala do garda e yaade ada yaade hen taw non o don 12 wona 12 mo gandanda hore ma ko objet pawado e ndro dun tuma wala tarode ne gandanda hore ma woni tarode so tawi neddo sohli taroyade ya taroyo ton wala sey neddo sohli yaltode ya yaltoya ton ala ko 12 ime woni tarode ne gandanda hore ma taw ko net taw ko ade so tawi eden ndoka yiru eden gandi den ne telephone portable arani de e worno ko telephone fixe wala telecentre say di nodude ko manji ha telecentre to ala telephone fixe wala so tay jogira ko telephone fixe en rolon tuma de place da jaha ha telephone fixe o woni do bada composer numero nodda kono gila telephone portable ari en ji telecentre yi di en gasa taw na ti wodde ni ay wa telephone gaji fixe di en bada utiliser kono hewani buri wawdo dum utiliser ko jom biroji en kala ko cokluda ko telephone ma tan yattata nodda te kala do garda yaade aju ada wawi dum nawarde dum ko gedal kambe non safalbe be e koy men eden gandi Allah ne lubrimi jawdi so tawi wonde ko jawdi ha joni ne do dabbita sa hi Dubai ma andu tigirigi won rokabe ha jona dum non ko kambe goni ton e der ko wiyete wonde danyal ha hewa en adana ne do bewde wala en adana ne do yejjida e hore mum wala en adana ne do waza siftorde geno ne tawno kalis do jida do e ndro dum tuma so tawi e dani dum tan so sa renaki ada wawi heni yejjide gena tabo to do ko kanyum rokuma ha mbawda hebde ko jida hebde ko dum wadi non kambe be badi créer porta porti woni 12 mo gandanda hore ma ko ade woni net hol non be cokhlata waddu dum e ndro don fannu ko wiite be des influenceurs yimbe be gandanda hore ma ene jogi population wodo bir min suivre e der internet o soit que tonto Facebook soit que Instagram soit que ko e der TikTok yimbe be gandanda hore ma wiite be hande ko yontabe ene jogi des millions et des milliers d'abonnés ko be jokkondirta so be jokkondir e mumen be badda e mumen propos je ndro don tuma so tawi non joomi men na bare déplacer ene jahatun mbiya wonde ko ko jehi wala do commerce wala mbiya wonde ko ko jehi ittude vacances e ndro don tuma so tawi a yettima be kolluma ko be jidi be kolluma do be jidiri hay goto hen non forcetake e der e ko jidda kono non ko buri hen famdude e der ti don bonandeji dibe badata yi ko bonande bonde Allah yida annabijo Allah yida dine l'islam tigirigi yida ne tawno ko jina dum non so tawi joom men jehi ton sa wondani e ndimagu kadi so tawi wonde ko aduna tan takma ummati sa renaki tan e ndaro non tuma a yettat propos ji di be bima di kono kadi holko tagi be toddade influenceur uji di ne tawno en ji hande ngam neddo wawa wonde influenceur
ngam neddo waawa jogaade population bodo dum suivre en do tuma a rentoto ko buri hen heewde dentoto ko moddi ko paye e ko boni ko ne tawno ko laabi didi godi hen lawol onyingol e lawol pocchingol sabu dum en yi burbe heewde viewji fof ko jettorobe der internet wala burbe heewde viewji fof ko be gandanda hore ma bortobe terde mum en ene kollira e der internet burbe heewde viewji fof ko hollirobe ende mum en hollirobe tigirigi ciagal mum en hollirobe formuji mum en e der internet ko be buri heewde hen viewji wala wiyetebe wonde ko jom ngari en so tawi non neddo ndimaguma rokkanima waze hollirde terde ma waze halde haloluji cewdi cebaadi koynoji goynoji leñol ba rendo e ndoro ontuma ana miijaki alla miijaki nela do mum a ala jinnaado ala neddo biyoma ya gaccu gacca e ndoro ontuma wadde non so tawi wonde an dum don tan tagima wadde dum don fof ala hen kono wi rendement ada wada tan ngam wonde yo yimbe be njie ada wada ngam wonde ya teske ada wada ngam wonde ya jogo inde ada wada ngam wonde ya wi wonde ko an jogi odon beuse jungoma bandirabe so tawi a fawnama mallet ene wadi 100 millions wala so tawi a fawnama mallet ene wadi hay sino ko 20 millions wala 50 millions sa wiama wonde ya ar hunuko ma ene yaltoye ara jaggire kom ne tarode ni wala yeso ma ene tare ko aduna tan dum woni ko gardinda a jaggat so gongo yonti yo hale a jaggat sabu ka ciernodo e ndimago ma gila suwato yettade tur so tawi a yettimo ton bira wonde ko kodde ma ndufe kosam ma sabu dum so tawi wonde don do gonnoda do a hebino ko way non a jagganno gila e yettaki don wadi non so tawi a wiyi a ari tawi ko woni ton ko a wada ma propos so tawi en garte proposition ngaji en wodi hen proposition mo gandanda hore ma ko a jabat kulle ene gonde ma woni ko wayno gelodi en ko wayno dewadi en ene gonday ma an neddo wala an debbo o ene wodi popo goddo e be jogi sukabe mabbe yarateebe 12 ans ha don do 13 ans so tayi be jidi testudo dum en bela ngoragu men ardi ko ben wiyatebe influenceur uji de ko ben be jokkodirta be ngadda dum en ben sukabe gonda e influenceur uji di ngam ittude dum en e ha joni mbomagu sen belama biyet mbobri gorko enen ke wirudu dum hono non ene wodi proposition mo gandanda hore mako goddo ko kambe be gonata hedde 10 wala 15 wala 5 person be ngara be gadduma e der villa be gonda e ma kono wona tan gondigal gal wala sabu dum e be jogi ko wayno o ledde wala be jogi ko wayno goddum e goddum be ngitta be nana dum e der terde ma e be pijirma hay pileri nani hen en ro notuba dum ne kadi ko propos goddo proposition non burdo jojjudi o ko gannanda warma ko dum wadi video ji di mbadi fiyete ha yalti wonti hala e ndoro dum tuma yimbe be na kala jamma e nyalomo suba ke kiide woni video mo gannanda warma jaltudo sa ngana debbo wonde e mabbe ha pare e ndoro dum tuma aywa chapato o jodi ko e 16 debbo o ngabe hunuko chapato o ene yalto e hunuko ha hewi on video wadi fuité mi dama ronki andu do chapato hol ko nyamar naw nyamar ko ulo men dag holdum sabu dum hunde nen oldi buy heywa talma ke ne nefti kono kadi won video goro bo ganda horma wana ni tonto ganda da horma woni dubai ko do e der afrique ingénieur goro bo ganda da horma ni jogi copreji kanyime hori mum waddi non e gorko video min mi hebi dum kanko no yalto e hunuko gorko nyam 5 millions dum ho jobe war a matière non de propos ko joomu men mbadata enquêter e der semaine e der on tuma parce que wadi ko catégorie nyamde de en wadi primum kulle de en wadi primum sukabe be en wadi primum kadi en wadi primo ngandanda hore mako dum woni kambe fuf gonday ma kono dum fuf non gasani ene wodi rewbe be ganda hore ma so tawi jehi ton
mbadate ko comme ne annama dewaadi ni sabu dum e der daade mum men sengere en ko cienuji joomu men ene njaada e ben be ngandalo kanyum woni safalbe ko no njaarata koydum men njaarata ko ne dewaadi njaarata ni joom jagire comme ne rewandude dum nani hen mais ko joni dilo wadi éclaté kono non hunde ne boyi wadde sa fait presque 4 ans tiagal hunde ne boyi wadde c'est pas la première fois woni ko hunde ne wadi e dro non ko hunde fof kone yaltinde ko denna wono ko halte dum woni e réseaux sociaux je jonne toujours en halé prix mabbe non e der information ngaji di kepden bon ko tugude $1,000 ha fay prix de $40,000 hunde fof ene wodi be ene wodi ko ene wodi ko jabata ada heba $15,000 ene wodi jabata ene heba $5,000 ene wodi ko jabata aussi ada heba hayto $40,000 e der semaine kono non bandirabe holno neddo ummorto do yaa dubai yaari ton wonde ko wadde commerce jaha ngarta choda villa jaha ngarta choda auto ene jara pili de 50 millions 20 millions ha 100 millions villa ene yaha pili de 100 millions 150 millions taw an njaada hunde a wadan ton hayko do foti hitane lebbi joyi lebbi jeegom ngartira dum don taw won won be ton ene ngolla jamma en nyalomo subaka e kikide en ron tuma carpat hay do ngol kebala ngoni ton dubbe kitale so ngarti en ron tuma hay auto mo mbawa sodde en te toujours mbata afficher ko ado woné lieji baddi luxe hôtel 7 étoiles hôtel 5 étoiles e der batoji patam lami restaurant ji patam lami en ron tuma eyo e piscine ji patam lami e auto ji patam lami dans ce cas so tawi a wana jom corporate so tawi a wana millionnaire wala milliardaire a wawa jogade de don gede accès ngona ton bi awde ko commerce badda te toujours ada hollira e wa ngam kadi aussi yewde altade wobbe be ngananda hore mako onon ngondi e de réseaux sociaux e ngam wadde dum en proposer di don vieux luxe en ron tuma te kadi aussi a halanta dum en ko woni hen ko kono so joom yihi jour obligatoirement manata e de don gede en yi non suka debbo mo video mum yeltuno ciagal der wodon video ndeysan kanko e hore mako suudi mi hen leppi leydi yewata wonde ko wona jawti jarani sabu dum rafiji nan do fofo fofof nan do nefere kam ko joko ngandanda hore ma eden gandi e yimbe be ne gandi luube ko muto foti wadana ko douce en der galleji di so tawi wonda e yeltu ya pare ala sago mbada hen diam ala sago or javel wada hen ndrotuma jom ko en omo wala goddum sa yelti aussi il faut ko ma lawja jumuma halaba ngam microbe gondo heno kon ala ko heddi so wana wonde ala wotto dum wala hirto dum wala hacciro dum dum non ko hunde fonde yewtede ne fewi ne fewi ne fewi ne fewi ne fewi ne fewi dum non bandirabe sababu ne yidde kosam wara dana wiide mbew gog kadi sababu ne yidde tinede yidde danje wara addane tigirigi danje ne fotandi danyirede sabu ko danja ko fo jawni ko don go para dum kadi ka debbo wondo pindo wondo tawda kadi wonbe tawda kadi wonde tawruda kadi wonne ne hireda ha jettida poddane poddani yottida jogida hakille yimbe be mbawi darde ma famde wonde jinnabe mabbe be danyani yaade dubai be tigrigi aji no jambe badeyani porta porti kono non be nguri ha be ngurnima ha wawi yede andede teskede andene fam wonde ka pagortodo non ha joni besgo en rontuma te besngu ngam be mbawo ngam be baso wurde ha joni gacce ngam kadi be mbawa urtade e yeso ben be ngandal ma kadi ngoni fasbe mabbe alay sago be tawrumane feewi ne tawno lekki he rupi tarade ko charimu won ka tawrani jinnabe ma salo annene jinna bibbe ma tawruma ko ka tawrani tigirigi jinnabe ma ko neddo fofe ne foti wiide hay so mbodo mayme wadata dum hay so mbodo mayme gollata dum hay so mbodo mayme fewjata dum hay so mbodo mayme wadata dum hay so mbodo mayme gollata dum hay so mbodo mayme fewjata dum holto dignity woni to personality woni e der non e ko information ngaji ndoki plus de 43 influenceurs jehi dubai te aussi mbadi hono de don gede
won he nibo video mum modi fiute ene wonda e rewatu dum non bandirabe musibe ko dum wonno information kadi mbimi alay sago mem adano dum do ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol mayen garoy kadi information ngaji kewdi de do balde den jaguno tan en beltini mo non dendanga rendo fof no be ngari concert o be badi assister ha concert o wayo de réussir dum non kadi aussi c'est pas donné à tout le monde ne tawno ko nedda e bara te ko geno haaji ni en badi concert o gasi rapport o ngabbi monti wadi ko forno wadde ko kanyimi hoore mu hebi satisfaction total dum non fulbe fof ene poti weltade no poti weltorade kala ko nedda haali sokna concert o wadi réussir a hal dani sababu ne pulagu kaldo ko sababu ne nyawande bernde mati dum non bandirabe musibe on jaarama won noton to camera to ko mor tojange woni gahena tigirige halirde de ko gidi mon sey mon dijodu arnodo haltide mon gonwole e golwole ko non windre de sifri on jaarama sponsor men non officiel ko gepar marketing dum non on jaarama bandirabe musibe se ko tara hen on jaalo on jaafo Tito on the TV. Tito on the TV. Eddie Jedu Tito on the coin.